assalamu alaikum won bandiraɓe yeewoɓe Ayaw Piindi TV. En calmini jinnaaɓe men rewɓe, en calmini jinnaaɓe men worɓe, en calmini ceernaaɓe men e waliyaaɓe men. En mbiyaama kadi ko woni e jam fof yaataw ko enen ɓuri. En ngartii ɗo e émission meɗen Ngonka Debbo e Ngo Renndo. So a nanii Ngonka Debbo e Ngo Renndo noon, maa yeewtude suka, njewtiɗaa e mawɗo, njewtiɗaa e debbo, njewtiɗaa e gorko. Ɗum noon Sadio Sow, a salminaama giɗo, a juuraama, weltanaama. Bintotal, mi salmitimaama, mi juurimaama, mi salminii kala jeeɓiyankooɗo TV Piindi TV. Sadio salminiima, juurimaama. En njettii Allah noon, en njuurii e rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. En njettii neene e baaba ko weltaade tan hannde arde nootaade maa hannde émission maa. Eeyi, minen ɓuri weltanaade ma. So ɗum ɓennii, eɗen jogii ɗo ene invité meeɗen gorko mo baabaaɓe, gorko jontaaɗo hono Adama Guisse. Adama, a salminaama giɗo. Wa aleykum salam. Kono mi wiima ko gorko mo ɓoggi ɓoggi dogi jeeri moore waalo jammi kunde jamminaarude poste. Mi wiima Mba, caggal yettude geno gonɗo jonɗo jiɗo waɗa baɗoo laatoo. Laamɗo, laamiiɗo, laamɓe e laamaaɓe, njetten mo gila, en njettaaki mo. So en njettiima tan konko yettu hoore makko. Njuulen en lelaaɗo makko Mouhamadou Afa, koɗɗa annabaaɓe. Bajjo gonnooɗo e taggeende birnal, taw yimɓe ngon e taggeende baasal. Nde o taggirii e birnal, o arii e peñal taggiriɗen baasal, ngarɗen no goodal. Won wiire sallallahu alayhi wa sallam. Fu naange noon e hiirnaange sahal e ɓaleeri, ɓiɓɓe fulɓe wiyooɓe mbiimi, wiimi e wiimaami, kamɓe fof en koofniima. En njalinimaami Allah sutura e suuraaɓe. Piindi TV no keewnoomi wiide ko gallam, ko galle moon, ko galle men. Nde wonno ko enen fof jooɗanii ɗo ene kadi ñaamdo noon wiyataake bisimilla. Nde wonno en ngariino ɗo, en ngartii ɗo. Sinno juutngam helanooma ɗo mi artaraano. Ɗum noon mi bintataal, mi wiima Mba, mi salminii galle o fof. Eeyi, a weltanaama Adama. Won noon ko a baɗɗo fayde, ɗum waɗi ne ngarɗaa ngartuɗaa, par ce que haggilloo ne yumti machallah ko yimɓe cohlirtumaa koo nane e maaɗa. So ɗum ɓenndii noon, hannde yeewtere meeɗen ko sur whatsapp, sabu eɗen nganndi whatsapp bonnii geɗe ɗee. Hannde debbo e gorko nattii yeewtude, ɓiɗɗo yumma nattii yeewtude. Confiance, ngittaa hoolaare maa, tottaa neɗɗo, bonno ɗum e ndeer subaka gooto. Ɗum noon Sadio, holko miijiɗaa e ɗum? Eeyi, binta hannde addi yeewtere waɗnde fayda ko faati whatsapp. Nde wonnoo hannde whatsapp bonnii ko heewi. Oɗo waawi wiide hannde whatsapp ko bonnii koo hannde ɓuri heewde ko feewni koo. Wallahi, surtout noon e enen rewɓe. Enen hannde nguurndam men boni e whatsapp. Sabu comme no mbiiɗaa nii tan, a ƴettat a yiyat neɗɗo ara, gorko ara, wiimaa ene yiɗmaa. Ƴettaa confiance maa fof pawaa e makko. Anani, kala ko wiimaa yaa watta. Aan cikkaa oo ɗoo ko jiɗirɗoma sabu Allah, taw oo ɗoo won ko soomi les. So haa ɗon kaalda appel vidéo, so haa neldam photooje, so haa neldam vidéo yel. Anani, nguurndameeje keewɗe bonii heen. Nguurndam yummiraaɓe men bonii heen. Nguurndam miñiraaɓe men bonii heen. Ɗum fof peut être maataw ko waasde anndude, mbola tawi kadi rewde yidde maa kadi haa bonnaa aduna maa. Eɗen poti waɗde heen seesa no feewi no feewi. Yewtuɗen koye men nganndel holno njaareten e whatsapp o, sabu bonnii ko heewi. Adama, ɗum ɗoo kam so haalaama ko onon worɓe njoofatee. Sabu hannde kala ko bonno hoolaare ko gorko. Sabu debbo yiɗete kollaa ɗum yiɗde, naata haa ndeer, hankadi ne puntaa ɗum, waɗam ɗoon appel vidéo, eɓa neldam ɗoon fotiyel maa nelda. Janngo mbiyaa filmu, filma neldumaa. Ñana ngañcuɗaa fof, caraa e aduna fof, wono nguurndam muuɗum bonii. Onon hol faandaare mon e ɗum ɗoon? Eeyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Konngol mo nanmi ɗo ngol ni mami jal seeɗa. Kono so a nanii yimɓe njiɗondiri tan ko ɗiɗo. Nde wonno gooto ɗiɗo njiinirtaa ko gooto yiyata gooto, gooɗo tesko yiyaama. Ma woni gorko o yii debbo o yiɗi ɗum, walla debbo o yii gorko o yiɗi ɗum. Ɗoon gilli so kaalam ko yimɓe ɗiɗo kaalete. Waɗde responsabilité sene kaale, haalete ko responsabilité debbo e gorko. Kono toɓɓere men mbiɗen ko whatsapp. Caɗeele ɗe holko woni, caɗeele ɗe wonaa whatsapp o, ko gollortooɓe whatsapp. Mbele ɓe paamiino holko addi whatsapp. Mbele ko addi whatsapp ko, ko ɗum ɓe ngollorii ɗum, walla alaa holko ɓe ngollorii ɗum. Waɗde whatsapp bonaani, boni ko huutortooɓe whatsapp ɓee. Ɗum ɗoon noon so ne haale tan, haalte haala ko neeti. Neeti e pinal. Nde wonnoo mbeɗa heewnoo wiide so jaŋde e pinal ardii, ƴettu pinal ɓuri. Nde wonno heewii janngube taw pinaani, kono so a finii Allah ne heewi waɗande heen sutur. Hannde nde whatsapp are men nde, enen eɗen ne jogii caɗeele, en préparananooki ɗum, en keblanonooki ɗum, en keblaaka e ɗum. Ɗum tagi nde whatsapp ari nde, walla réseau sociaux nde ari nde tan, yimɓe ɓe ƴettiri ɗum kono sammeere. Nde huftaako gufi mum saañoo koo weddaa, gawri ndi huutoraani alaa. Nde réseau sociaux arten en nanngi ɗum mookiɗen.
taw en paaman ko dum yahara dum tagi sa yi heewi ko boni ko bonne whatsapp wana dewle tan wana hakkunde debbo e gorko tan wana ko aduna allah o fuf nana jibi holko jibi dum ko waaze fam holko addi whatsapp kono so mi jaggi mi juma ñore ko darnde debbo e der rendo kaalete ko whatsapp bonni woné image ju woné yiyande e wandiraabe rewbe kono yimbe e pam bandiraado debbo wana bandi debbo bandiraado debbo ko nene bandiraado debbo ko bandiraado debbo wodde wana bandi debbo eyi ko don non jidmi dippen sabu min en calmini elage ba mal kanko ngadi mi yide den kam whatsapp ni suwa waade no wayne o wi enen de tubakoobe jiilinoma tardide en bangeji fof kono be mbadani réussir kono bangé whatsapp o mi fuddima yide be mbadi hen réussir te min horam jiyanmi ko be mbadi hen réussir parce que adama hande jew gonda e gorko ma jodo ni jodani goto mon fo jogo telephone yewtere ala donde goto fo koy whatsapp mudum mbek o jala gaen o tumminodo te dewle kewde nan bona hen ni ko dum don bonnat hen parce que ay hata tuma debbo ma e der ko wadata ko wala an tuma hen jom galle ma adda problemaji dum non ko onon worbe be poti haldere sabu bi mami comme hande sayi ko bonni debbo tan gorko ene jeya hen adama minani hande kala nde debbo wiyeji ko gorko wiyeji kono wa rss ka sawi ko so brewbe bonni tan ko gorko bonni e duttoto seeda duttuden gorko e debbo o hay sen jihlo dine men islam gorko adi tagede nde gorko o taga debbo itta koy makko ay gorko o manki seeda holko mankitam ko debbo mankitam sayi dewgal wadam tan o ya on mankama gorko o mo manki holko manki non ko ittuno e makko woni debbo o ko itta makko gorko o mo yaban addoyde ko mankirino ko mbere o mankitoro holdon yimbe hawa dum don ari gilli ko don jibina kono enen ko jawrten do ko wona problem gilli di me ko problem ko bonnan en ko a hali do hala njododa do mi jodoro mi jogo telephone jogoda telephone ha yewtere hakkunde yimbe resundirbe hakkunde neddo e yumum hakkunde neddo e bamum hakkunde neddo e bandum yettane taji tubo ko be pewndiri meden ko 1960 enen kaldo hal ko wirte mondialisation cheikh hamidou kan halini me deftere mum wotru wotere o wi hankadi le fait ko neddo be ko di amerique be ko di japon be ko di afrique be ko di ro dum don hankadi barriere ji di frontiere ji ko di taji hankadi adun allo fo wonti galle gor galle gor non enen galle men enen furanko be enen no gadurin den galle ko yim fo jodoro njaw kon on galle helam holla on galle helira hande sen joddi men der galle mon fami jogi ko telephone mudum ala tan nenama ala tan ala tan bama mo ala tan yumum ala tan bamu ala tan jom sudum ala tan jom galle mum ko don heli hunde fof dum tagi bimi wona whatsapp boni ko hutortobe kabirde kessede be pamani mbele fori ko jangiet mbere fori ko faminet mbele ko fori wadde ko campagne sensibilisation holko adno whatsapp wal holko adno réseaux sociaux holno foti wutere so wona dum simbe pamay sa nahre ka andana sa boy sedi yaltindu musib e jikuji ne debi waylade sabu hande min bada way wadde appel vidéo pilma kam mais mofta kono pinal ngal koko natti joni min jinmi ko hoynude binta tan mi yi binta welani mi bari di hoynude dum yomi funtumo yo wat appel vidéo kono din par kadi sadio mbada feli rewbe sabu min hay sa resi kam sawi kam yo wonna appel vidéo mi jogorani wadande ma appel vidéo so do jogi fulla kay eh parce que hande binta dewgal hande weli tan kono hande jango anda holto dewgal watti ta metta anani ado way resondirde hande gorko wela hande ha wayno njumri jango cheron min mi yi dande won non histoire kanyume jom galle mum resondire jom galle mum weli ha may appelaji vidéo fof na yaha gorko nana tiagal leydi mbende yehi ha hakuni mabbe boni ndaw wi o mo resé dewgal gongal gorko artino wi no wada mo santage sa resama dido vidéoji ma mbo jogi vidéoji ma tel sa resama mi yaltinat dum anani o siku ko wona gongo o yehi o resa jotti vidéoji o wadi e Facebook gurnam mako bonani waddena neddo o to resindire makko tan wala confiance neddo su yidima kala ko mbawdon sekkide yo taw ko an tan e makko e Allah e suudu kono wona appel vidéo welnata dewgal wona appel vidéo welnata cukiragal cukiragal respect foti wonde don yurmende foti wonde don korso foti wonde don
kono dum fof joni ala natti te enen rewbe en goppata en hakkille ndewren tan ko yidde men yidde men tan o do ngodi yidi mo hande somi fini mam weltinmo hande somi fini hande o do video mbadanan mom o do for hande neldan mom ko dum don bonnan ma jangu bonna bonna aduna ma hande won jinnaabe meedo wonbe do mawbe boni aduna mum en boni boni te ala ko addi dum so wana appel video saha fof ndiado binta ada andi kam biyeteedo adamu en jiido kadi no koccu barno holto itat video ji est ce ka andi dum e der dum ne ko mawbe hellifaabe yummiraabe njiira video mum en gono do e net he en yilo taw en jogi sukaabe mawbe ngurdam mum en bona bona jura sa hankadi yaltude ni jeda tan ko wartade adama dum don kam na hawnite ay kongol so min faami tan no yewtirdo jonni mi felata gorko a 100% mami fel debbo holton yettude ngurdam ma fof mbadade mi réseaux sociaux do bur wonde erreur yimbe en donki famde kala ko naati réseaux sociaux wonta yaltu ko addini appel vidéo nedde wona yidde dum wona yidde parce que hande ayida debbo yidma jindiron mi famara dum jomo wanma proposer mi famara ko yidde woni don ko tay a famara ko yidde hadar kam famde dum nde ngidondirtonde nde ngidondirtonde yidde nde ya raw wona sabu foto ngidda ay do won problème njia debbo WhatsApp wala Facebook njia mo jidam yow hanki dawle men pewndirno wona ko kaw dingel gogo den dawle ananata de bonirini wala bonirini yabbube gal don jabalbe ayira dawgal mon bonay WhatsApp wala bonay réseaux sociaux sa yimo dawlu mon bonay réseaux sociaux ran ko yimbe wonbe réseaux sociaux ngurnam mabbe foko réseaux sociaux be cikki aduna Allah foko réseaux sociaux woni ngurnam réseaux sociaux wana ngurnam réel sa wi ada nyamba dam don ngurnam pinirta gaynirta ko musibe o gaynirta ko don dum réseaux joni jamanu addiri joni woni ko awawa jamanu wana no addiri fo neddo hocca jamanu so weddama yettu hen kado hutoro en wana ma positif en non ko reen en reen ko diine reen en ko wiite adaaji men won ko cali won ko jabbi sa wi ada jamanu addi fo da yaha sa reenaki nata e ngaska problème men o fof ne ay hali problème gayni problème men o fof ko se mbela mbiyam ni tan biyan aduna na adirni aduna na adirni moji yaade aduna kono hore yaade adirni manya ya ko se ko appel positif et négatif wadde rewbe ko hali ko ay rewbe no no jaltinirte e réseaux sociaux wiébe jaltinama do ko ni be won worbe wadabe no mim yi rewbe wadbe no worbe kono ko rewbe buri hewde hen ah ko tiagal liidu gonda sa neldanim kadja mi jogi do video mam yaltin rewbe no non worbe debbo ne jogi filmuji gorko omo filmi do omo jigi video mudum tok si un peu negatif neldam kaja medidi iphone 12 medidi kaja sa dal ne do tebe desindiran ni hakkuno mabbe wono don ko ceilagal dum nan do imbo jido sa neldan kam so nan kam gal salun kam appartement yaltin video ma holno jom wada wop yimum wop bam wop banum debbo neldra ko force parce que o rona jogi video mako dum tay bimam ko pinal gal manki gorko no manki ra pinal debbo no manki ra pinal ah ko yettara ngurdam ma le ko tum gombe la vie intime adresse dum neddo adresse dum neddo ah djuma nyaamu holaaki nanoma holaaki nyaamu sa ko na do hola neddo goddo na wona be di heewi di yimbe bande ko nenema kala ko wona on rento ko adresse dum horema ne wodi ko haali ko binta ko gongo kono jinmi faminde mu ne ko onon rewbe no odon bada non ne wodi bada santage ne wono leedi manam enen joni WhatsApp wa itto dum e ngurdam men woni min woni kanko woni goddo enen fof en kala WhatsApp ko tay on ba itto WhatsApp e ngurdam modon ada ndi won be ganduda won bange mo ganduda ene jaare WhatsApp won be ganduda jaara e won mun fof e ko addi dum e WhatsApp min hande so mi woni e WhatsApp mbodo yeye WhatsApp mbodo halde de labam mbodo jok humte hen hajam kono wona hande yettude video mbodo film hora mbodo mbolo jette photo mbodo photo hora mbodo neldo gorko ko don hala jon non an so gorko wadi mo dum proposer dum ko yidde kalis wala ko wase fasnaade hore mudum d'abord avant tout biyande ko wase fasnaade hore mum sabu an gorko wa hokkude mo hunde ko ganduda enen nafma koko neldata mo video wa hen so neldima neldata mo ko ganduda enen nafma te hande ada wawi finde hande ngurnam ma bona hen bona heewbe holko gorko wa ma hokkude ya neldam video hokkuma hande rewbe nan do jodi pour resse ko probleme voilà. Ala ko bonni aduna wumen so wana kanyum yen fof ngurna murme fof nanay de réseaux sociaux nanay yum de fa njaafo kambe kongol won yummiraabe men hande ciusa yaltude won be ganduda jehi ha jidi wartade sabo dum don anan ar addi on den caden fof non ko biam mon ngartu ko biim mon adan ko wasde famde hol kaddi WhatsApp mbele WhatsApp hutiram no fon hutiredni ayo haali do haalu jonjoni o wi omo yeye a travers le WhatsApp omo wadi hen commerce ko dum addi WhatsApp ko gollorgal wona ettudu ngurndam ma fof
mbada won ay naddo jogi ko jese didi won ko woni ndarma ko ndarma ram fur heddaade won ko yal fur yattu bowal Allah wana mere wadde addu ko wiira sharia haqiqa sharia ko ko memoro haqiqa ko ndar woni haqiqa ma e wonderma kono tol toket ci kra ko ngurdam fof wala yalla yafan woni seriji kati e du juwi hen ko suka be jeebata tele ko bi jeeta seriji badoji di be cikki dam do ngurdam ko do ngurdam gom en wadde wiira ngurdam fictif dum do ko soynaade bi kon nangé ada mayi dom ndogana bi ko nangé jattada ta tawara don haydar ko dum no yimbe ndogi famde la budde pama am holto jeeda holko gonda holno gondirda ko podda wadde ko ka foran wadde ay nedo so anda ko furiyo e ko foran wadde wona tan ko erreur dum don ko wasde andude wa hali hal kongol bungol wonde important fasnaade hurum holko fasnaade hurum nedo so anda hurum fasnaade hurum la budde nedo anda hurum d'abord sa andi hurum ha gayni ko ne fasnaade hurum sa anda hurum andara goddo sa fasnaade hurum fasnaade goddo ka yida bande gorko wadde ko horo dum bande gorko janan ka yida bande debbo wadde ko horo dum bande debbo janan une philosophie sa ala dum nangita whatsapp kala ko jida yalla yafum ayira jun hay maydel jira ko jogi telephone film mayti exactement maydo ko filmi maydel tawon jumum ne may oto yana do junjuni wana yilade ma dogde ada walla yambe be ko ettude film ada ya film surtout de no yoli wana ada walla mo no yaltire dem no ala ngora film ada film WhatsApp nawud yow wiire ni feccere mabbe be ngala whatsapp be nanan gonga dum don bodo wayi tektinde min mi woni tubab jalaw repetition don lekki na wadno wifi yimbe don nyallata wadde connecté mais tubu hobe wonbe hotel he heure goto ngarata 18h don jotto mbade connecté so pari jehi lawul mumen mais sa yi enen nyallaten don ko gilo subaka hakiki koy whatsapp he tan koy whatsapp hen dum don sa jiya bi jodo e der galle ma joni sukabe natti jangude elevage wallahi bottare joni mara pour welko awawa awawa dagne billa miñam kam nan don jodi tan whatsapp wallahi nana ha ko mo una ada nanay whatsapp kel mami charupit mami halan do hunde hawninde seda hanki jangannobe école hanki be jangata koy foire koy lelwal mbadata revision wala dudal mbada hen revision wala lampe poto gon dama galmo mbada hen revision yew ko hawni hande awara tat compte limer hub jogida ko crayon goor big goor den hande ordinateur nan da wad tak google cerno google yaltna ma fof kono ƴew ko bur hulbinate den admiji burno hewte den andubi burno hewte hande ya rien ya hande koy de ngala hayda ko podda yilade internet ko wona dum jilotoda parce que tampo o yo adi yiloton deftere kaari wala deftere kaari wala deftere kaari holko wiide halde wala dum do holna fenoto wala dum non fota sa nari direct internet ngadada ƴewde ko série ngadada ƴewde ko film ngadada yabda ko bal ngadoda en nati jangudi wadde ko enen en dunki andude holko addi whatsapp yow ciernade mo minen legal amen do cité do min kodido sukabe tokosbe 14 ans 12 ans ngudde suudu wori comme ni yumum jibinirno dum en e whatsapp de ne pilmo koyo men ne mbada ko gede de kamturaaki biima dum do sa findini ne yumum a wi ngeldo cikolel nan dum wiyatna ko wana gong a hali fenade de 12 ans bi mame 12 ans ne filmi ko e mame pero nana woné der réseaux sociaux ji dum sa tapi njeba dum joni holno neddo wawiri datte holno daddirta e dum no responsabilité no mawni wona suka be wona mawbe responsabilité burdo wonde majeur o koy jinnaabe woni mi halni mo problème fo ko nanten do ko ndukuren do ko fo ko problème neti sa ne hani sikulel so ne haka der galle ma mbedda ne hamu hande burdo mbedda burdo yaaj burdo mawnude hande ko réseaux sociaux mbedda wana lawul tan ade wana dum woni bedda hande mbedda burdo yaaj dingal burngal mawnude ko réseaux sociaux sa ne hani biye der galle ma ma réseaux sociaux ne hamu so réseaux sociaux ne hamu ko yiron ko dum yaltinde ko dum wuura o wasudu ko nguru danki gacce egg anata yesu mawdo nadda respectu cugule nadda respectu mawdo wala cugule nadda respectu mawdo nadda yurmaade suka debbo wasa gorko wasa teddinde debbo wasa yurmaade gorko dum don fof ko yide ngurna meje gonde e whatsapp de gonde e réseaux sociaux de min pour mbiyam mi wiram ko fof tongar mi nam nawara kono bayde ko whatsapp do adi utiliser ko ton jahat
ko needidi d'abord suñ be nehak ngurna meje de bonata dum hortam bi normal so suka be biama badi dum do sa sa arina awi be badi dum ma yedde be jendata ma yedde kono non holto be jino dum te jidum ko quelque part amin jogi kongol men bi kala ko cuglil chapar hala ma isdum ko no furtilis cuglil kala ko yaltini hala e war réseaux sociaux wondo yino dum halin do kala ko jiida o foto mo yaltini wala ko wadi wondo yidum wadi dum do donc éducation de base sa rati dum arati fof needindi joon non holne hanno do dandal nañ ay darne debbo nan art holne hanno do sugabe so debbo fini suba au lieu ada yew suka ma geltara galle ko 8h ngartara ko 18h suka manne babe ragal ko daddawal so yalti galle yehi yilero ko ñame art an debbo poddo heddade galle ne suka be so wonti sa fini tan ko barako telephone dira ko edade yew te joon an bi so tolnima dum do an sodata tablet totabe mbiya bama ko sodam wat sodam telephone kaari ne jogi kaddi sodam an debbo wiar bama ko sodam ne wodi joon non darnde debbo e der galle der do nani responsabilité o fofde mbiira ko jinnabe e jinnabe dido be jinnabe ko nen e papa e jinnabe dido be e bangeneti responsable premier responsable ko debbo parce que an fouri neede ko an heddi e galle ko an kadi an pour buri jogade njurum e woné e ko faare bisnguma babirado sahabi mi wi wadna mun mi modani te rutra kan tiagal kono yummirado nyande tan bingel mum wi mi didi kadja so du so soro ma wad wadde ko buri heedo 98% ko faare neede suka ko yummirado ne har wadde suka men bay fa ko yummira men ngatti ngattiran hagidlaaji meden di ngoppen o whatsapp min mi ronki yide ken wiira whatsapp ene nafa min kam mi ronki yite nafoore mum sabu sa wiyama ene nafa wiye kereyama groupage yimbe be ponnobe andade he ngandi groupage nganda mi salminimi juuri mo mi salminimi juuri ala way finde subaka taw ala temedidi kono ma lijit ha cioda connexion taw an ala ni hay ko nyamda binta ay groupage di ko biida ko groupage di ni buri wawde bonnude parce que hande neddo ene wada ande video mum yida neldu dum hakkunde mo secondir dum wor hande juuma weddo e groupe mbala wada audio juuma weddo e groupe wonbe groupe be ponno hande yide on video mbala on nuyete audio njirno momto dum e telephone he mais mbada dum partage neldat mon fo an kama yiko kaari wadi ko wana ron an sinhu bo woni bone rew an ko batta video ni ada neldu mo secondir da do problème là eh don ko worbe dum ko onon ala ala dum ko onon parce que debbo adini ndogen saka ndartu den wana adama yettude video ni sak arnel dum adama argay wana lawol argay an hande a recette debbo ma taw ada woni tiagal leedi voilà kanyum ene woni do ena hankadi na jamma yona kaldon jewtudon ha goto e modon fof hankadi no wodo do tolni tan biya kam wadam appel video a fami jomum ne ndeysan jewru ko yidde hakkude mudum e jom galle mum wi ene weltina jom galle mudum wada appel video ko heewi ko don jomum profita a fami en tout cas ko biya ko nana ko final eh e was jogade dine aisa ala dine a jogara ko final sa ala dine hen saaje ene wi kala ko badduda e jom galle ma ala dum wona do ala won gede horo na re din geseji wona gede ko yimbe na cikuda wana dum nan ha rewbe be ay yimbe so yidi ay yimbe yalla yafumi so be jidi tan rewde do buri dotu do buri rabude do be dine kala ko debbo kala yonna debbo wala kala kan weltini jom galle ay wona gede ko fenante ay faut pas embourber les gens wona gede sella adan ko woni hala ka ko sali ko worbe ay ko halate ko fu ko worbe o jabaane de ko dum podda jabde baajuda bandira ma worbe mi wawa jabde mi wawa salade ay dum don woni toujours mer attirement wiide neti ay groupage ay hal groupage groupage ko bonni ko fu ko di pewni ko buri mimi yi groupage may hotel mi groupage toudi ambulance mi groupage whatsapp ber ko fambe hol ko addi groupe hol ko addi whatsapp ko do beto wadobe ko boni e der talent tan ko wasde ko kalanma mi nan ko responsable min par exemple mi jogodo numero jogoda numero yam mi nelde do video mimi wadi ni tam tay video c'est un peu négatif so mi jogi final direct mam supprimer ma do tal wala ko na nelde ay ko final kañum ko philosophie so hunde arema mo dan supprimer directement kon il faut nelda mamadou abo ay ko jimi do ko nelda mi wasi final mi jew mi nelda mamadou mamadou eh adam technicien di meden nana bade en signaler prex minitaji meden ko heddi hen hewan joni kongol ma cakkitigol kadi baynoro da bandirabe en rabbidi non emission mon on rabbidi set sabu dum do ko tema important woni do en mbiyam ay yimbe be senghor wonko halno ko boyi
yimbe mbatanen hakkil neddo gede tati fu ay leki su fofiri dadum inama ade fofiri ko damgal mum nokku mum e jikku mum jikku woni neddo as neddo borti do chumti hiran wi rek ay kari ko kanga pourtant mo jogi ko wira hakkil ko mo jogi fof mais bay dran o serre les normes ko yimbe mbadanno wi e kari neddo nana ya so serre jimi wi rek ko kanga e ko wasde mo respecte dum o wurdi be wadata ko be mbadata ko donc jikkuji men di la boute peindre jikku su jikkuji pewani ala ko fewanta su neddo ala dine ala ko fewanta kala ko wadi wadirta ko gonar ko negatif ko ko boni yere hen kono enenne kala kedeni ngiye njien hada men yide ko boni njien ko mojje ko boni ko dum tak tu gombe il faut toujours être positif kala ko njiida njiida yi hen mojjata dama yide bonande kono non emission mon rabbi mato ha sago inshallah on jaram fi weltanama no fewi adama vraiment min jona ko e ma e sadio saw ko ngol ma chakati bo ay ko wata tan enen rawbe batten hakilaaje e whatsapp he tan mi ngam ko don kala mi tousu parce que hande sa jewi hande no mbinum ni ngurumeje bon kewdo boni hen te jarani neddo kala ko ganduda sa wadi dum sa yalti da a yida gandan no dum oro wad dum e whatsapp parce que whatsapp hande kom berde kala ko badda hen tan yimbe foftinat ado way wadde video hande nelda hakune neddo mu cekundirda dum atinata taw video parce que won wado pirate ni telephone ngitta ko woni ko e telephone ma njey dum won situji goddi an jodda do futtin biya min kam kar tan neldunom taw ni wona mu cegundirda dum wadde non neddo oto yiddum mbolo woto rew kalis mbolo woto rew hay dara dal ha jetta ngurnam ma bonna mi jo an ka debbo ka jibinowo at jogi sukabe ka yumma ala te alla adi surde debbo wadde no sur horema wandira worbe asi oto njagu rewbe na baddum en santage sa yida kam a yida ham dum tay wadanta ham o do video sa yidi no mi sun wi ma neldam fora wada yube paman don yimbe be ciura hayso neddo yidi no wadde hande video nelduma wi ma oto wat jodo sur horema jiddo mo de ko non wadata jiddo mo wiyanma ko sur horema oto wad video oto wad photo parce que on won jinnuba ko do biyo wad video nelda kam ah paten min de on kam ina hayumi donc ndanto den on bangi tan on beltanam onon fof ko belam tan hande arno do yewtide mon bandam gorko adama aussi machallah wadi fayda mi salmini kala jebat do emission o fof sadio weltani mama njaram binta e kay sadio so mi weltani mama mi weltani ma adama yewtere nde wadi fayda kadi fama yu mu yo hebama hen no fewi no fewi eden biya bandira be tan yo gattir hagilaji di no fewi so dum benne en calmini ka men abou job gardido gallo en calmini chatu wal en calmini ndey fatu en calmini bani meden gorko goddo kadi jaggani nde no fewi en calmini bandiraɓe fof kadi hamin mbiya on onon bandiraɓe waɗoɓe partage ɓe min ji on no fewi min calmini on min jurimon min beltanimon min ji kadi commentaire uji moɗon ne mbaɗi fayida kadi min beltanimon sinno tan hamin mbawno suptade neɗɗo par neɗɗo min mbiya kaare kaare kono a wawa ɗum a wawa wiide oɗo goppa oɗo ɗum noon hamin mbiya Piindi TV ko Piindi moɗon onon